Mi salminima on, onon foof, on beltanama no feewi, on ñaganama Allah moƴƴere. Avant keɗen puɗɗo, il faut keɗoɗon vidéo bojara to yimata ɗo, après mi fammin mon ha paamon. Ni wata yango pakam de mine kati jomi yakata mi wapuma tomara wanda arteyam ni kalkunjita foma le mi warama emi ko anto welikam hayadu mane te isa fami ko tusma nomba iru mami mi yoni ni jam te wata jab an me lama para pusma on jebi video on kedimi ko yimi ko donc rapport goddare no wiye Lion Black wujji ko bojar yimanno ko adda kelno ko onon kediri noppi mon Lion Black wiire tagimi wadde dum weer ko bojere woni koye espirade soit yaltinde konko heño waado yaltina donc onon fof mbaɗe ɗum partage ɓe jiiɗi ko yendinde bojere ɓe ganda bojara ko Allah ummin ɗum naɗɗuɗon ma Allah ummini ha goto wawa yendinde ɗum fellitɗo wonde rapport o wujjata sowuji janande a felliti wonde rapport kay hutoro doole ma donc noon won jejjire wadde abonné partage commentaire.